ɓiɓɓe leñolam mo yiɗi heɓde galle taw ko mahaɗo ha pari walla so tawi ko terrain cohluɗa jokkodiri e agence immobiliére Thiabibi gonɗo ɗo e Mariste Sara Birios Doore mo yiɗi heɓde noddirguel mabɓe mbatta ko 33 832 15 63 walla mbaɗa 77 515 62 74 agence Thiabibi ko ɗo woni e Mariste kono joɗorguel mabɓe nan ɗo to Pikine hedde arène national mo yiɗi heɓde noddirguel ɓen ɗon mbatta ko 33 834 01 42 agence Thiabibi caɗele meɗen gasi. Allo? Eh, babu. Eh. Jam tan? Hebe jam? Jam wala ke? Ina jam babu. Ay ba. Hoto ton dum non acci kawo mo. Eh. Ani bolol ani arado. Babu. Babu lawol ngol ina musi made yahgol artugol ngol awana jotta. Wallahi babu yam bonnanani mi hayndi ga babu. Ar bismillah ma. Ar galle ko galle ma babam. Samba ma ina jam wallahi ba ina jam. Babu mboni nyam mboni yara mboni e jam. Ko koyduɗa? He Allahu akbar. Ay babu ala annene on artir hakkile ma o. Ala artir hakkile ma o. Artir hakkile ma o. Ko miijoɗɗa ko Samba tan addan ma ɗiɗon koyɗi fof. He wadde sadaka lawol he. Inshallah. Inshallah. Ma jabbo mo sika ari. Allahu akbar. Ay min hoɗo paami kadi hakkunde babam tan e Yoro sam hoɗo paami kadi babam noon wowi no jooɗo noon wawi no jooɗa tan noon Gogo Ayssa. Aron toon. Yahoɗa ande de komi bendoɗo ɓe boolo kam mi ada ɗum wala wona hen nder gogo Ayssa. babam noppi joni o wi ko moni e bolol fayi Dakar.
mama galle mamma modi la woni lawol go da so dum ko problème modo en komi fosa ay o jammo ñaññen ni ma en kadi waylude mo jangi wona an mbiɗa joni ka bendor ma waylu wendor ala non go Ayssa mamodi so are galle ko problème modo kadi addato te joni affaire o fudima change ko change do non joni mi sikani so ari ngol lawol ma walno comme no wayno hakkune muma sam ala ko waxlato hen kono joni sambo fudima change do non sa jewtinima ay sambo joni mi yero mo saligino mo juula mi yero mo jodo e baba yero ebe jewto ebe jala joni gallo fuddimo dande jam non galle fuɗɗima dande jam ay ko yero waɗi ko makko soko ari mo ittu fof ha laaɓa mbiɗa ande hakkude tanira e taniguel mum min ɗum mi humpaka ɗum non mi sikkani noon par ce que armi haalatma ay cukalel so boni tan boni kono so moƴƴi kadi tan moƴƴi saabu joni sa yi baba yero nedini o waɗata e samba kam mi sikkani tawi so tani ko ari ma waw ittude ɗum kam mi sikkani ɗum min de samba ɗo nelmi mbo ɗumen hono kadi wiyete licci mbimi ala jarani hayto saabu ka gorko wi kam jarani accu tan mi sodanma min tan jañɗono ɓinguel ana baba ko babam woyi koɗo ñanden naati kam patati pata min mi gumi ɗum mais mbiɗa laaɓa soko babam ari ma wahlittimon mi sikkani joni o fuɗɗima change par ce que joni hay so joni mo suudam emin jeeɓa télé bo a yiyatoma haala haalulaji neɗɗo correctement no joni mum omone lawol kono mi sikkani so ari dal mo change dal kono noon mais kalɗen ko ay noon bammodi welani ha welani kanko waɗata ambiance galle an noon ala joom de an ko hollata hen ɗo bomi gay addata ambiance ala so ari kamko yaaduma koye galle tan a jala wallahi kanko e non ɗon tan kono yetto nderode non ɗum wona probléme me ah bon mi sikkani de min de gandumi a rooti kam mbiɗa wano dondiɗo aduna ni wallahi a rooti kam e wani he bommi halim jewor course sa duulim ha pari tan neɗɗo seeɗa hoore jewat mbaɗade Allah kono wona woddude Allah mbaɗade Allah ɗum ala komin birdata ko jiiɗa komin birdata ko jiiɗani mbimani ɓe ko birdata mamari nen hoɗum hen so naati ɗo mi yaltina so naati mi yaltinama kande o ala ni yiyaade Allah haal goɗɗum ɗum suusa ɗum jam ari mam ari jam ari ɗum kam hana mina makko mbaddata makko ngel gonda hana mina makko mbaddata jaltina galle hayyo babam ari jam ari jam tan jam wala kay ana ñantima hande ele gummiɗo Dubai babu bismillah mbaɗa e tampere jam tan ni mi lori kay wallahi mi lori mbaɗɗon tampere no koreji mbaɗi mami tawtimon e dow jam tan bismillah babu samma mbaɗa e tampere mawɗum ma jam tan ni mawɗum ma alhamdulillah bari kala ma jam tan machallah mawɗum ma rabbil alamin kata toyam mbaɗa e tampere yari nani jam tan ni samma jippin gori ki a hettini gori ki mi hettinimo gori ma ki woni gori mo woni ɗo wallahi mbaɗen tampere jam tan hay samma men nima ñorni jam wala kay ɗum ko ñorni Sam ittu gertogal ngal no waɗi ngota no waɗi koko gatata ala non ala bas ala bas ittu ɗum e dam go gille rewani e yam ala bas ittu gille rewani e yam ittu gille rewani e yam Ayssa toya mbaɗon tampere jam tan ni yimɓe toon eɓe toon eɓe jam alhamdulillah mbaɗon tampere jam tan ni aɗo alhamdulillah sam gori maki gure mo woni ɗo wallahi mawɗi joni min gari ha rosbeede tan jolfo wi kam yewade do jaay ginar wolof min mo ginar foot min mi yeeyani wolof mi yeeyan garab wolof mi yeeyan ginar wolof hunde fof mi biya ko wona yeeyan aysan mbaɗa jam tan ansen jam wala kay mbaɗon tampere alhamdulillah mbaɗon e korka jam wala ina wonna mbaɗon tinno e korka min tinno jam tan alhamdulillah min tinno no moñ aɗum alhamdulillah aysa suuɗam du kam ko woddi ɗum sûrement wonɗo mi fewni ha fewi goto ala toon mimi mi wuddu tan ha gara eyyi a wuddi tan kay pour affaire tuberculose o fof eno dewna neɗɗo kam suuru mum kam mbo judde kam garto mbaɗɗon tampere jam tan kay sam alhamdulillah ɗum ɗo ko jorni jori rokkaram ndiyam mi yara rokkaram ndiyam mi yara ɗum ndiyam yara baba mate hoora ala mata janggani ay saɗa nen neɗɗo kay sa ɗannima korko
jippima wallahi wallahi gawma sa yewti jam ñaaj tan sa welama mbasa hoore agantuma gumira ha cila Boubacar wallahi aɗa cila kay no woɗi wallahi no woɗi ndeysaan baba ma yelti tampani lawol tampani lawol min tambi seeɗa min tambi seeɗa na min pan rosbete rosbete eyyi so wonani ko min panno ko kay mami jaw ar sama wawa itude gertogal ngal ittu gertogal ngal doyen ittu gertogal ngal do gila jumnani ittu gertogal ngal doyen an timi hoore Samba min ti gertogal ngal ba nangam nawgal ko keeji ogam nda nawgal hedde wañto way ɗum wañto woɗi gertogal wonma are fe gertogal anne ko gertogal wonma babu a salminanimi are gallama salminanimi oto haalde yam jam ñal oto haalde yam jam ñalde wonmo min woni ɗom galle o hay so taw woni ko ñagganɗa kam sa yettima e dow galle so taw ka neɗɗo julɗo sa yettima a yeehi neɗɗo a salminan mo a salminan mo guelel wonani annene guelelam yer min mbaɗa moole Allah yer min ɓuuri moolude Allah min yero min taw min ɓuuri moolude Allah par ce que mbaɗani bone ante yam min tawrani mi hirnani eyyi yaawi kadi noon saka min hay salminne mi salminani naggal gori aɗa fiya min fi gori yo tellin gori ndi eyyi to tam caabi hol caabi min mi mofti caabama gonmi koye waɗede cc quoi guelel gonmi koye waɗede cc mais aɗa ta pour yaltinde eyyi to tam caabi kimi udditana babo bismillah warre la Sam ya inno minute ara dajjitanami dundu a jarani dajjit miɗa jogi caabi goɗɗi a jogi caabi jogi goɗɗi caabi eyyo si mimmi ɗum ɗon wona ta tampur ni lelo ni rek foftoɗa ɗum ɗon wona oyi udditana